Baabu 66 ka Riyadu Salihin. Ngal dambugal no yewta en istihbaabi fii yiɗegol ziyaratil quburi, juuroyagol qaburuuji ɗin, lirrijal, wonande worɓe ɓen. Wa ma yaquluhu zairu, e ko honɗum woni ko juuriiɗo on wowlata. E an Buraydata, ƴettaama e Buraydata radiyallahu anhu, qala, maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nde Nelaaɗo Allah maaki, kuntu, mi laatike, nahaytukum, hari mi haɗiino on, ziyaratil qubur, e juuragol qaburuuji ɗin. Awa, fa zuruha, juuree ɗi jooni, nani? Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin, no ari e fillay, faman arada, kala faalaaɗo, an yazura, nde o juuroto, al qubura, qaburuuji ɗin, fal yazur, yo juuro. Fa innaha, no juuragol ɗi ngol, tudakkiru, anndintinay, tudakkiruna, ɗum anndintinay en, bil akhirati, fii laahara o. Wa an Aishata qalat, ɓe maaki, kana, laatike, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullama, kana, tuma kala laati, laylatuha, ko ɗum woni jemma makko o, min Rasulillahi, immorde ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Neene Aisha maaki, Nelaaɗo laatike tuma kala ñande tawi ko tuuru maɓɓe kamɓe neene Aisha ko jemma ka ɓe duwa waaleede ka muɗum. Wo yakhruju nel Yakhruju, Nelaaɗo yaltay, minal layli, immorde e jemma, ilal baqi, ɓe yaha ka berɗe Baqi. Fa yaqul, ɓe maakoya ton, assalamu aleykum, jam e kisiyee wo amon, dara qawmin, galle yimɓe mu'minina gomɗinɓe. Wa ana, wa ataakum, ari on ma tu'aduna, ko fodaɗon kon, gadan, janngo, mu'ajjaluna, ko on lajinanaaɓe. Wa inna, menen kadi, inchallah, si Allah jaɓi, bikum, ɓaawo mon, laahiquuna, ko min hewtitotooɓe on, bi maana ko min jokkitooɓe on. Allahumma ighfir, Allah yaafo, li ahli Baqi, yimɓe Baqi'a, al Gharqadi, ɗuuɗuɗo o. Rawahu Muslim. Wa an Buraydata radiyallahu anhu qala, wi kana, laatike, annabiyyu, annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'allimuhum, o jannaynooɓe, idha kharaju, so ɓe yalti, ilal maqabir, yahugol qaburuuji, juuragol, an yaqula, nde o wiyata, an yaqula, nde wiyata, qailuhum, wi'oowo maɓɓe, assalamu aleykum ahla diyari min al mu'minina wal muslimin, wa inna inchallah bikum lahiquna, as'alullahu lana wa lakumul afiyata. Rawahu Muslim. Jam e kisiyee e mon, kono yimɓe qaburuuji immorde e gomɗinɓe e julɓe, menen kadi si Allah jaɓi, e junngo mooɗon ko men hewtitotooɓe on, meɗen torano hoore amen e hoore mooɗon Allah aafiya. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu huma qala, wi marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah o feƴƴirno, bi quburin, qaburuuji, bil madinati, Madina, fa aqbala alayhim, Nelaaɗo dari fewtiti e maɓɓe, fewtintini e maɓɓe, bi wajhi, yeeso makko teddungo ngon. Fa qala, ɓe maaki, assalamu aleykum, jam e kisiyee on mon, ya ahlal qubur, yimɓe qaburuuji, yaghfirullahu lana wa lakum, yo Allah yaafo men, o yaafo on, antum salafuna, ko onon dey woni ko aditii men. Wa nahnu, antum salafuna, ko onon woni ko adii men, wa nahnu, menen kadi, bil asari, meɗen ɓaawo ɗon, meɗen batte mon, meɗen arde. Rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasan. Wallahu a'la wa a'lam.